Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sakiraaɓe meɗen fulɓe tawa ko page meɗen WhatsApp e nokku fuu. On njiyan na min dari ɗo ene fa hannde yiraaɓe na tawa ɗo hannden. E fa hannden mawɓe meɗen. O kanko wono Wudana, kanko wono Wudana kaananke Goriba. Allah waɗi hannde min ngardi min tawi yiraaɓe ɓe e non ɗo, on njiyan ɗo en sukaaɓe, on njiyan ɗo en du inniraaɓe. Min ngaddi ɗo gineeji hannde, min ngaddi daage, min ngaddi kensiije, min ngaddi saayooji, paɗe fuu no woni ɗon. Anndi ɗo en min ngaddi buuta kan, ko gardanno ɗo e ñanden, ɓe gaɗana bonande sanne. Allah waɗi hannde Tabital Pulaaku International Cettal Ghana. E faa hannden, ɗen ngoodi ɗo en sakiike meɗen gooto no tawa faa UK, United States of Britain. Allah waɗi o hokki jawdi, o hokki 1000 Ghana cedis. Min coodi gineeji, o lidan caddu haa Haruna Suleiman. O waddi gineeji ɗi, aɗen kokken yiraaɓe ɓe en, e faa hannde fulɓe meɗen tawaaɓe ɗo en. To, inna, anni daage waddaama ɗo en, won ko kolloton suudu baaba. Bisimilla, waddara ɗo haala. Bisimilla, wa. Donc, o jettan suudu baaba ni, ko tawi on ɗum e faa hannde ni, haaja balɗi, e kuni e ɓanndu na. Wa ɗon mbiya walla, min njii gineeji ɗi fof, min njetti sanne. Ayo. O wi'i gineeji ɗin yi'aama de, o yetti sanne, ɗum kay pulaaku no waɗa ɗum, semta, semta. Pullo kay abadani wayi. Ala ɗum, to. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, sakiraaɓe. Oɗon njiya ɗo Ahmed Bari ni. Inan Cheikh Abdoul Hamidou Tall. Inan o wo Wulana Siire to fulɓe ɓe keɓi problème to. Ɗum woni nokku mbiyeteeɗo Gorba. Ahmed Bari, similla mooɗon e ɗo. Mi nani gure ɗe, yimɓe heewɓe mbi'ino ta ngaren ke gure ɗe fu ndilli. Ko ɗum goonga na? A'a. Gure ɗe kay dille fulɓe ɓe ɗo ɓe ngoni faa hannde. Na'i maɓɓe ni ɓe diwi, ɓe dillidi ɗo, ɓe jaari Jagaba. Woɗɗaaki ɗo fey. De a ƴami ɓe no ɓe ngoodi anniya fiitude na? Wallahi mi ƴami ɓe, ɓe ngoodi anniya fiitude sanne ngal ɗo nokkuure non. Ko kaananke o e yimɓe makko no ɓe njiɗi fulɓe sanne, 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 sanne. Illa ma haala ka ka waɗi, wallahi ɓe dari gaɗa fulɓe meɗen sanne. Ngam hana kamɓe waɗi bonande ɗo. Haa ɓe ƴuwi faa Kubore, kamɓe ƴuwi ton en wari ɗo, en wari bonnini ɓe. Alun kaananke o kay, wallahi, kanko e ɗumani ne Wudana makko, wallahi ɓe tinnake sanne. Neɗɗo fuu ɗo tawa du'ana yimɓe ɓe. Min ƴami pulaaku ngun du, ani Alhaji Nadare ɗo, ani Alhaji Gorba. Ɓe fuu ɓe mbike wallahi hana kanko riiwi ɓe. Ɓe kuluni non, ɓe diwina maɓɓe to haa ɓe sagita war ɗo en wara fellana en maɓɓe. Amma Allah waɗi illa min ngari ɗo min kaaldi e maɓɓe. Wala fuu ko nana kay. Faa wadde jooni wala fuu ko nana. Na mi fenne jama'a? Won ko nanaama na? Wala fuu ko nana. Min ngari min kawri DC, min kawri mawɓe fuu min, amma neɗɗo kay wiyaama kede ni a yii waare goɗɗo no duppa fuu no haana am to tewata ndiyam ɓade. To ɗum waɗi.